yaha wonu moodi makko. Jooni noon, si tawii alhaali o waɗirii ni, Muse Ba ndaari tawi muran ɗum e jaka naa ko ɓe sikkunoo ko. Haray naa taƴugol gere liɓa ma taƴa la, o nodday mo woni ha, hajja, en waɗdirno ni. Kono tigi tigi on, ɗo ɗee ɗoo golle ma min no sonjude la. Mi waawataa wonde mbiɗo jombu ma, hara ko ni alhaali o wonirta. Jooni haray ko honno gerdeten? Parce que ɗum ɗo waɗa gasirde ni. Mi teddinana on ɗo ko hande e karamoko mum waɗduno. Imo jombi. Ɓay karamoko makko hewti, sonnaajo on anndi ko karamoko makko ni, o ari o wulliti piiji bus. Kanko sonnaajo, wonde ma himo sonji, golle ɗen no ɗuuɗi, ko ni e na. Kono kanko tawi objectif makko on, ko yo karamoko oya force mo yo ɗaɓɓan mo golloowo. Kanko ko ɗo woni objectif on. Ko o wowli o karamoko maako hiɗa mari goonga, few o sonjiima. On tuma ɓe yinnoy ka lannoyde, jooni non, oo ɗoo no woni ɗoo ni himo sonji. Jooni tigi tigi on ko yo ɗaɓɓu kisan ɓeyngu, ko walla mo golle. O yo on moƴƴi, ɗon ɓe kita. Hay si o ɗaɓɓaali. Maanaam, anndi problème ji ɗin fof no mari solution. Iɗa jooni hajja, haray ɗo Allah waɗi mi yiyaanani no a gollay, haray mi mara feere. Ɓay mi fodiima, bee mi hunna. Kono jooni ɓay miɗo ɓetti ko waɗde, accu mi ɗaɓɓa sonnaajo go'o, ko kipana lan, ko mankani lan kon, an kontina golle ɗen. Honno jaabotoɗaa a sonnaajo? Na a golloyay? O haala lan ni. Est-ce que ko kanko inni a gollata? Est-ce que o firti sarti makko o? Iɗen ɓe yiɗi fof ko ƴoyre yaarete, hella ngonɗo sembo. Hara lorra waɗaali ka nder suudu. Wonaali a firti aadi. Mais kadi hara ɓitteende wonde nden ka wokkiima nayo suudu. Gollu mo, miɗo ɓitti. O anndi ko ɓuri sonjude kon ka dewle ko am ngal haala kam. Ɗon mi gara no sonji mo ɓitti, kono ka wowlude. Jooni non ko yotto, hara o wullitaaka. A wullitoto ñaawe. Non si wi'a a yottoto ka. Ko himmi kon, dewgal na yonti yonti. Ko yo mo ɓe jonnu misal ɓurngal moƴƴude ka wondigal maɓɓe. Naam. Lanndal ɗimmal no ari ɗo, fii cuɗaari waɗeteendi ka koyɗe ga, ko bracelet ɓe wiyata ka ko honɗum? Ena? Abada? Chaînette, min ko hannde ko mi nani jeegal ɗum, yaafotoɗaa. Almuhim, no woodunoo fewndo Aarabuɓe. Fewndo Aarabuɓe, ko cuɗaari, e cuɗaari ko Aarabuɓe anndira. Haa Lislaamu harmini e maɓɓe feññingol cuɗaari ndin. Kono hade on tuma naa cuɗaari ndin yi'oto. Si ɓe ɓorni, daasoto. Kono si ɓe tippi, senƴe. Allah wi'i ɓe honɗum? "Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna." Wota ɓe ndiɓɓu nde hiɓe yaha haa anndoo ko cuɗaari honɗi ɓe suuɗi. Idan, nden ñaawoore ɗon, nde sellii ka koyɗe ka, wota o ndiɓɓu haa koy waɗa hito anndoo. Idan, nafsu shay'i wonay e ko waɗetee kon ka keeci maa ko waɗetee kon ka morfi. Kala cuɗaari ndi sonnaajo waɗi, haanaa yo ndi sentu, janano nana ɗum ɗon. Maanaa ɗum ɗon ko fii moodi makko waɗana, si o yahay ka nder suudu makko, o yahata ɗon, o ndiɓɓa ko e senƴa ko o waɗi ko senƴata ko goo senƴa, naa problème, ɗon no dagani mo. Mais ka yaasi no hal. Jooni aray kon ɗum suwa o waɗa soksi, o haɓɓa hara senƴata, wonaa fii ka yaltita. Idan haanaa yo yaltitu yaasi. Ko ɓe sonnaajo tufotoo ko waɗa ka kinal, immorde e cuɗaari, haanaa yo yaltitu. So o waɗii farlike mo yo waɗu ni kam, ndey mo yalta ka yaasi. Hay si tawii woni o waɗa ko bee o suuɗa. Maanaa kala ka o waɗi cuɗaari, ko yo o suuɗu ndi, jananɓe ɓe, "Wala yubdiina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Sikki ɗo lati ka. Nayi, lande nayi no. Ah, ɓe wowlu jaabo. Jooni, ɗiɗi ɗo no jokkoni ko fii réseaux sociaux. Ko ɗum nafaaji réseaux sociaux e lorraaji. Wonande diaspora wonɓe ga. E lorra. Woni ɗiɗi. Mi sikki eɗen mbaɗno conférence e nder ɗo, hiɓe ɗo. Ɓe woti Yaya Ka. An ɗo ɓe nan ɗo ɓen ɗo. E mi yetto ma huunde wootere. Ko ɓurata bonnude tan neɗɗo yeebana mo baraaji suumayee ɗin ko ɗiɗi. Ko o téléphone ɗo, Android on ɗo. E nafagol buy, ko ɗiɗo ɗiɗi woni bonnude. So waawi gérude, a ñaami seeɗa. Téléphone ma o ɗo, ɗammin mo mara. Ƴetta téléphone mum. Soso ɗum bouton. Ɗum bouton. Waɗa ɗon numéro ma on fii noddinooji. Connexion, ferme haa suumayee ma. Tan mo heɓata on, e baraaji ɗi heɓata ɗin, a heɓataa ɗi e suumayee hay gooto, e ɗi attinooɗi ɗi tawata ɗi ɗe wonde e téléphone ma. Wonde a wi'ay ko mi ndaaru ɗum ɗo, ɗum ugginoɗaa ɗum wedditoɗaa. Yaha yahude unoɗaa uɗaa de, leerɗi feƴƴa. A jantaaki innde Allah, a janngaali Alqur'an, a waɗaali du'a, a waɗaali fus. Adkar. Nanata tan. Nden ko ɓurata ko yeebugol tan ko oɗo. Ko waɗoowo tan, wara baraaji, wara suumayee, wara ɗi fof. Woɓɓe noon ɓe laga suumayee wii ɗin ɗo. Himo jooɗi ɓaawo ɓurɗo, ɗum no jala, himo jala. Maanaa objectif makko on ko fii wota o anndu ko o weelaa kon. Mi wolani noon naane masiibo ko kaa, ko bee weeleɗaa. Naam. Jooni, ɓen non naatorii ɗo, goɗɗo nani ɗo, wo si no dagoo, ko ɗum ko taƴude, o taƴira dunnagol ɓeyngu makko. O taƴira? Dunnagol ɓeyngu makko. Oɗo lanndi wo si no sella, ka taƴugol, o taƴira lunnagol ɓeyngu makko. Ko sella. Si naa ɓe muti, si naa ɓe muti, ko haɗanoo ko fof ay ton ma. Ha? Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Layla on o fuɗɗiima ka naa ɓe muti. Accee hakke, ngal lamndal ɗo ko firi wondema wondigal no moƴƴal no hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗi. Ko ɗum ɗo firi giggol no hakkunde maɓɓe. Maanaa so woni ila ka fajiri teeri haa ɗon, o lunnaaki ɓeyngu makko, haray o munɗaama mo, ko ɗum woni maanaa. Si tawi no waɗa, naam no dagi, Islam on no daginani. Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ko ko jalaaɗo no holli no ŋakki e dewle buy. Accon hakke. Naam. Wosi no dagoo ñalorma lunnagol ɓeyngu. Wosi no dagoo ñalorma lunnagol ɓeyngu mum. Nelaaɗo waɗi, mais rento am ko fii a maraa doole ɗe Nelaaɗo mari ɗen ka waawugol hoore mum. Wota umkoye e problème. Naam. Ɓe lamndii fii ka piilorɗo, haray ko ngal ɗoo ɓe sakkitooɓe, ɓe mari muhaadara ko dow ga, haray hino ɓe hakkila yaafo ɗon, mi lamndi termina ngal ɗoo. Idan haray, ko honɗum mi faalaa? Hella ka fiilordu ɗoo, mas'alaaji no e mun lugguɗi, tiiɗuɗi, wallahi onon sonnaaɓe hiɗo haani janngude. Mi jonnay on mise fii ko pooɗa haqqille mon ɗe wonde no ɓe janngu. Toɓɓere aranere nden ƴetten, sonnaajo si o fiilike e fewndo waɓutu. Maanaa fanaa heewi si o fiili. Si o laaɓoyi, on fanaa ɗon mo juulay. Si o laaɓi, fewndo o waɓutu ka wonɗen ɗoo ni, o juulay fanaa o alansara o. Idan nennugol lootagol ngol ko problème. Si o laaɓi e nder jemma on, o juulay futuro o geeƴewo. Ko fii ɗin ɗon ɗiɗi non, o laaɓi e waɓutu majji. Idan waɓutu mo heewuɗo on si fiiliɗaa, si tawi hari a juulaali mo, a juulay mo si a laaɓi. Mo laaɓuɗaa on e mum, a juulay mo. Ɗin ɗon ɗiɗi non no farlina. Ko woni arano, a maraa bakkaatu ko a juulaali ko. A yahii fiil juulugol, a tawi fiilordu maa ndun ari, anndu on ɗon farilla farike. Ko woni an a waawataa juulude tant que a laaɓaali. Si a laaɓi, juulaa on ɗon fanaa, juulaa waɓutu fewniiɗo. Si waɓutu on fewndaaki, problème fus alaa. Naam? Ɗo ko ɗum no waɗi si nini fanaa on ɓen a yoɓoyay mo si a laaɓi. Si a lootike ko on addotoɗaa juulude. So? O yoɓita non. Ko ɓe anndi yoɓi. Ɓe anndi o anndi yahe ko yoɓita. Naam. Idan ɗo ko misal arano. Misal ɗimmal ko heɓata kon sonnaaɓe haa wonde complication, ko si reedu makko yani. Si reedu sonnaajo yani, o juulay ka o juula? Ɗo no mari masala o wonɗo très mesquin. Jogiti. Ila ka reedu ndu heɓi lebbi 2 e jonte 3. Ɗum ko balɗe jelu? 81 jours. Parce que lebbi 3, jonte 3 ɗen ko 21 jours. 7 fois 3, 21, plus 60. Wona 81 jours. Ila ka reedu ndu heɓi 81 jours, ƴiiƴam ɗam ko yi'ata ɗon ɗam ko honti ƴiiƴam jibinɗo. Ɗam haɗay mo juulugol, ɗam haɗay mo hoorugol, ɗam haɗay mo kala ko ƴiiƴam ɓesngu haɗata mo. Si mankiri ɗum jour gooto, misal ko mo 80 jours. 80 jours reedu makko ndu yani. Ɗam ƴiiƴam ɗam ko yi'ata ɗon haɗata o juula, o hoora. Ila 80 jours naɓi ɓaawo, si reedu boni, a juuliday e mum. 81 jours naɓi dow, a juulidataa e mum, haray ko ƴiiƴam ɓesngu. Yeetela, no hoyi? Ila ɗum ɗo wata gasude e hoore hotta ko. Parce que sonnaaɓe goo no sikka kala ƴiiƴam ko o yi'i ko fii lo'u. La. Kala ƴiiƴam ko o yi'i o juulataa, o hoorataa. La. Ko si ko ƴiiƴam fii lo'u maa ɓesngu. Sonnaajo waɗa opération. Fibrome, maa ɗum kyste, maa ɗum tawi muɗum, maa ɓuuri, ƴiiƴam yalti e makko, ɗam ƴiiƴam ɗon naa fii lo'u, naa ɓesngu. Ko ƴiiƴam bonɗam, ɗam haɗataa mo juulude, ɗam haɗataa mo hoorude. Mi anndaa si tawi masala on faama. Idan, ko masalaaji ɗi ko haanaaɗi ɗaɓɓiteede. Ɗi sewi haa tentini geɗe yowondirɗe ɗen e mon onon sonnaaɓe ɓen, haray wakkile janngo diina mon kam. Si wonaa ɗum, hottagol ngol gasoyta. Naam. Maanaa si o fiilike ka ñalorma ɗo, ngal ɗo ñallal, ka o fiili ɗo fiilo. Hay si tawi no lutti minti 1 ɗo e futuro, ɗo e naange ngen mutude. Naa futuro juuleede de. O anndi naange mutay si futuro juule. Si tawi no lutti minti 1 ɗo e naange mutude, o fiilike ko yo ñaamu ɗon e ɗon, ngal ɗo ñallal o yoɓay. Haa ko minti 1 lutti. Si tawi naange muti, si o fiili, hay si noddinaaka, ngal ɗo ñallal o yoɓataako. Si tawi naange, maanaam no jokki mutugol naange. Si tawi naange muti, si o fiili, ngal ɗo ñallal no seeni. Si tawi no lutti minti 1, ɗo yo nge mutu, so o fiili, ngal ɗo ñallal o yoɓay ngal kadi ko yo ñaamu ɗon e ɗon. Buy e maɓɓe, si yii fiilordu inna e mi alaa ñaamu, ko yo ñaamu. Ɗon e ɗon kala ko heɓuɗaa ko yo ñaamu, walla a taƴi. Ko woni na ya waɗu yeeso jamaa. Hada wallahu a'lam.